yodi walla yodi walla yodi mimi walla yodi ande be ko belamon bela jammari bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe ayaw habarirde Ngatamaare TV on calminama on juurama on bismama ha tengte yewtere men Coñce Pulaar hande eɗen cifo hunde seeɗa e dewle men enen fulɓe eɗen gandi enen fulɓe dewle men wonna gadiri waade wonna gadiri yaadude ko fewte Coñce pinal hayso wona fofof ko ɓuuri hewde men no mbaɗa ɗum holɗum ko wiyete Dambordou so tawi debbo diftama woni hen ko noon mbirata heddiɓe mbiya so debbo suddama sono nawe ka adi fof so ittama e nokku galle bamum no nawe joom galle mum fedde mum rewre e worde ne yaada e mum gam damboyde ɗum ko ɗum tigui jiɗɗen arde woni ko wiyete Dambordou kono ko adi no gartaten e Dambordou eɗen teski so tawi debbo diftama nawama e fedde rewre nde e worde nde so gari ha paadima galle ɗo foti ɗo nadde eɓe jogui jime gartanen hen bandiraɓe seeɗa kamɓe adduɓe jombaji debbo ɓe mbiya ko min gaddi beɗel kanŋe soɗon mbawi jogade kamɓe jaɓɓotoɓe jombaji ɓe kureji gorko ɓe mbiya so ŋatata o ŋaccata amin mbawi jogade woni hen kadi ne mbiya so ardi ko jooɗade amin mbawi jogade nde wonno ŋadde ŋaccude ko jikku aduna ko ma kodda e neɗɗo ŋatidiron ŋaccidiron kono hattama jooɗade kono mbo ardani jooɗade o hayso ŋatata ŋaccata heewi tan ko yaade ɗum noon waɗi won hen ɗo garata so ɓe mbi min gaddi beɗel kanŋe soɗon mbawi jogade woni hen mbiya ko so ŋatata o ŋaccata amin mbawi jogade heddiɓe mbiya so ardi ko jooɗade amin mbawi jogade so tawi eɓe bismama ɓe jooɗima ko balɗe tati eɓe keewi dambade e nder balɗe tati ɓe galle isiraɗo debbo o ɗo debbo o adda ɗo hirande bottari e kaccitari solata e juuɗe mumen ko kamɓe fedde worde e rewre kamɓe jogoto hirande jogoto bottari jogoto kaccitari kamɓe tottate région kono ɓe garda e mawɗo mabɓe o wiyete ko bootol on heewi ko heccude ɓe duuɗi ɓe kewɗi ha tannani woni ko Pulaar wiyata ko so neɗɗo idimama e niɓɓuri wima reena jaalal on heewi jangguindeɓe fina tawa gonowo e Dambordou o e yidde kadi ɓerɗe mabɓe yidde gandanɗa hoorema tafde ɓerɗe mabɓe e muñal ɗum woni Dambordou soɓe gottima ɓe gayni ɓe pawi atay o noddaɓe kamɓe fof ɓe jooɗo suudu jombaji to kamɓe fedde rewre worde foof ɓe ƴetta musore ɓe muura e hen goto so debbo so gorko e mbiya yo ƴukku so ƴukkima kamɓe fof ɓe piya ɗum yimɓeɓe noon potani woni hen piya ko doole woni hen piya ko kelle tokose ɗum fof ko ombo tafa ɗon ɓerɗe mabɓe to batte muñal wonɓe jiita ni waɗata ko feggere so fiima feggere nde yuuma e kiici ha gañma kono ko fijirde e jaale tan wattinta ombo tafa ɓerɗe joomumen so joomum ummima noon jagga e gooto e mabɓe so jaggui piinoɗo on ƴukko fiye so ƴukkatima jagga goɗɗo so tawi mbo jaggi o fiyana koko hofno junggo mum mbiyamba ma ruttu dulndu woni hen no mbirata walla mbiyamba ma peñcu ha ndo jaggi piinoɗo foof e on saaha o wawa ɗum ƴukkude kañum ne fiye eɗen teski hen kadi dewle ne jalta hen kamɓe fedde rewre worde arduɓe ne gasa wonde mabɓe taw wone mabɓe ɓe gowodirani kono Dambordou ndu waɗa sababu ha gowodira ƴamadira ɗon jiiɗodira pamadira ha yetto mawɓe mumen dewgal hume dewgal yalta hen ɗum foof eɗen jiyatno ɗum e nafoore Dambordou ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe men gartoy e jime so Dambordou no dambito wonko yimateno hen min gartoy soɓe mbaynodira holko ɓe gaadidiranno kono ko sellilaɓe ko tan dewle fulɓe fina tawa biteɗo Dambordou ne teska hen kadi ko hunde moƴƴere hunde fewde hunde jibinore nafoore eɗen ciftarano bandiraɓe tan kamɓe fof yo mbaɗ abonné e chaine YouTube o ɓe mbaɗa kadi aimé ko wiyete aimé caggal ɗum kala koɓe jii hen ko wayno commentaire uji en walla addude miijo mumen eɓe bisma hen e yewtere moon Ngatamaare TV nde ganduɗa wiyete ko piine e jime Pulaar walla Coñce e jime Pulaar ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo kaddeten ha saaha goɗɗo yewtere nde gasani min gartoy e to batti jime dembitordu Allah jarama on jarama min gaddi jombajo so ɗon mbawi jogade